Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salmini on ko mo do. Ko musiddo mo Aliou bari. Nyawndiro fina tawa. Lolir Aliou adlam dingirawi. Ara en wayri gaade bade do seeda ko Facebook. Wada ngon video en direct ko yoyti PC fo de nyabbulu di. Ara hande de ndarde do sen wawa sifade fi nawnar wotere nden no wiye nawna jonte français no wiye dum paldisim ko nawnar le tawata ndi duudi afrique moƴano leede go non no tonde buuda ton wono leede occident ko nenen ga ene duudi moƴa sabu tundi di ngati di ko dum du din nawna pari ka mede kanyum mane munde sinangi on tigi ko ndiyam banduda yarata nakina yi yanda lella horne musa tedda wasi horne fette jun on tigi jile wobbe na tombe tutay wobbe kan na tombe tutata wobbe kan na to rennu ndoga si pali on tigi wobbe kan na to rennu ndogata undu ko ko mette no addana on tigi ronker ko feƴƴitino waɗa mum ko ndiyam ɓuuɓɗam ma ɓuuɓol yiɗa ɗum ɗon yiɗa kadi rendigo hakkunde debbo e gorko yiɗa kañum kadi paɗi on yiɗa piiji tawata memminayɗi wona reme ɗi wona tewu ma ɗum nebbantigue ceccam kali yiɗa ɗum ɗo fo kañum nawnare nde noon fayda ko rentagol nde ɓuuri ñawdugol nde yettude allah lekki mum yeɓi ɗiɗo laawi ɗo ay kañum ko tuundi ni ɓuratadude paali kadi mono wondi muɗum si sonsoli ngati won tigui yeygatoye selluɗo mo wonda paali paali nangga e mum no heeɓo kadi e ɗe diye ñolɗe yibbeteɗe ka dambuɗe ma yibbeteɗe ka nder galleji ma ka ɓawa wurgoji ko ɓuuri ko ara e sonsoli no jooɗi ɗo so won tigui ye wurgo sonsoli no wawi mo ngatude ɗon ara koye nder ñallal nga e nande jemma fo palinal ngam ara ko ɗum waɗi laɓɓingol nder galleji ɗi laɓɓina wurgoji ɗi ko hunde ɓurde moƴƴude ɓuura nde en dandude nawnare wiyete nen palbis ara noon yettude allah lekki mayre yeɓike lekki men ki on tigui wawi ñawdade e nder lewru ma jonte tati on tigui sella o serte nawnare wiyete nen paali ara noon ko fi paali tun sippotoɗen hande no woɗen wollirde noon iɗen ñawda ñabbeli buy ka ñawdigo adlam ɗo ko wona paali ara noon somi yewti o fewnoɗo mi yafinoto jama mi hatta ɗo hande mi jonna numéro téléphone ji ɗi aray numéro arano o ƴette numéro am min Aliou adlam numéro am ko on waɗa 00224 so tawina laguine on ko waɗon 626 62 04 75 626 62 04 75 numéro ɗimo waɗa numéro président moƴoɓere nde ceernol fomar bolaro
numéro ma ko 622 83 47 72.